O haaldata e ma ɗo ko Aboubacry Dieng, walla mbiya Boubacar Dieng, président de la commission sportive de la zone de Ndioum. Alhamdulillahi rabbil alamina mbiyeten, en puɗɗinooma le 2 août, hannde ko le 6. Avec tous les matchs retard, walla match aji déprogrammé aji ɗi Allah walli men haa hannde, le 6 oɗo men ngaltuno match de poule. On avait programmé 40 matchs cadets et 45 matchs seniors. E Allah walli men, à part deux forfaits baɗaaɗi ɗi heccanki, kanji fof ɗi jouama e nder terrain o. Waɗi vraiment yimɓe jii spectacle, yimɓe ɓe ngari jeeɓi. Yettude ɓe kamɓe fof noon. Donc Allah walli men match aji ɗi ngasi hannde le 6. Eɗen payi noon hannde yiɗde waɗde programmé nos quarts de finale. Quart de finale uji ɗi eɗen nganndi ko cadet e senior fof yaadata. Chaque jour on aura un match cadet, un match quart de finale cadet et un match senior. Ɗi puɗɗoto ko hedde 18 heures, ɗi ngasa avant 22 heures taw en ngasni. Jiɗɗen ɗum fuɗɗaade ko le 10 inchallah. Maintenant en prenant en charge noon les équipes qualifiées en phase départementale. Sen pewndi calendrier men en paari, eɗen njiɗi kala équipe gedotooɗo joude e phase départementale ɓadinen match mum ado joude, comme le cas de Ndioum Walo qui joue le 15 inchallah. Normalement sen ndewi logique o, ɓe potaani adaade joude, kono noon pour dokken ɓe faveur seeɗa, en pooɗat adotooɓe ɓe joude fof ngadda ɗumen. Inchallah à partir de 10, provisoirement eɗen nganndi waɗɓe qualifié, kono on attend la validation de la CQRP, mbele men njogo hanti sañ-sañ yaltinde calendrier men inchallah. Ko y a huit équipes de Ndioum qui participent aux phases départementales. Te eɗen njiɗi kamɓe fof mbele maɓe ngone compétition, men maintenir e compétition, parce que c'est des matchs à éliminatoire direct. So ɓe joui kadi ɓe paye phase o, mi sikku bonnantaɓe haydara. Te eɗen nganndi phase o gasoyta taw ko presque école men uddita. E jiɗɗen tan ko joude évacuer les quarts de finale là, ɗi mbaɗa gila e oɗo saha. Sen jawti phase uji taw ko demi-finale tan inchallah keddortoɗen. No, à part les matchs qu'on déprogrammé, ɗum noon kadi c'était indépendant de notre volonté. Aɗa anndi ngonɗen koye nawetaan, wona calendrier éliminatoire Coupe d'Afrique, wona haydara. Ɗin calendrier ji hayso décès waɗi hatta yimɓe joude. Mais ɗo eɗen ngadori tan so maydeji mbaɗi eɗen dirtina match aji. Toɓoji kadi wonno kewirta eɗen dirtina match aji. Ɗum taki noon hokki men quelques déprogrammations, kono ɗin fof kadi en gartiri ɗi haɗi mbawi jouer ha gasi. Ɗum ala hay problème goto, te mbeɗa sikki équipe aji ɗi fof dokkama chance mumen, waɗɓe qualifié mbaɗi ɗum mérité, ma joue quart de finale uji ɗi. E hanti e période ɓurɗo waɗde importante en joui ɗum, woni équipe aji ɗi fof jiitima hen koye mum, les meilleurs sont partis en quart de finale. Eɗen mbaɗa men heddi kadi men joutuɗi ɓurɓe waɗde mérité kadi ma jaa demi-finale. So ɗum fof yawti noon, Ndioum enen fof gonten ko gotum kadi, mbaɗen supporter nos équipes pour les phases départementales, enen mbaɗa ɗum accueillir ɗo e Ndioum. Eɗen mbaɗi souhaité vraiment équipe aji men fof yo goɗɗo e championnat o, yo kuuɓo kadi heddo e Ndioum. Ko ɗum tan ñaagotoɗen, yo Allah wallu men équipe Ndioum hayso goto dans les huit équipes, beele ma wona maɓɓe keddiɗo, wona champion départemental. Ko ɗum joguiɗen keɗen beddo.